jamɗe kise goni e mum gonɗo sirru goodal o woni ruuhu goodal o woni fitandu goodal goodale ngoodi e dow goodal ina woodni ɗum hono on gonɗo goɗɗo duumotoɗo ha ñande duumare goɗɗo ko adide goodale ina gooda tagɗo konngol wonɗo o wiigol wongol woni ko ngol woni ko e oɗon woni woodi ko wonna hen woni ko waɗa woni ko to ɗum woni e no ɗum woniri to ɗum woni to e ko ɗum wonde ko ɗum woni ko anda ko waɗi ɗum ko to ɗum woni e no ɗum woniri to ɗum woni to ndeke ko waɗa woni ko wonde ɗum ko ɗum woni ɓeydatamo wonde ko woni nattude ɗum wonde ko ɗum woni ustatamo wonde ko woni nde wonno ko kanko woni ko adide ko woni ina wona ko woni ko waɗa woni natta wonoyde ko woni omo heddi wonde ko woni kanko jomiraɗo subhanahu wa taala bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala. en calmini hadara o en calmini wuro ngo mi fotano hande darade ɗo haalde kono mataw ko fotata wasde wonde nde tan wonere kadi no moƴƴiri ni ɓuuri ade wawa wasde wadde yo Allah rokku en wadde waɗirde ɗum no yamirirno ni ene wayno nde ɗo jonde ene wawi won yiɗnoɓe ɗum tawtorede won yiɗnoɓe ɗum tawede tawa hande enen to saare gongo ɗum noon en duwanimo wuro ngo yiyaɓe ɓe yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗumen enen heddiɓe ɓe yo Allah rokku en battane moƴƴe yiyaɓe ɓe ala ko ɓe bonnani Allah ha ɓe guitta ɗo enen heddiɓe ɓene ala ko mbaɗanɗen Allah ha goppaɗen ɗo en galano ɗo ko en addaɓe ɗo ko en ummotoɓe ɗo ala ko heddoto ɗo so wona ko wonno ko ɗo haade meɗen arde ɗo ko ɗum tan wontata ɗo ɗum noon ko adide eɗen gummoɗo yo Allah rokku en ko eɗen nawro to tawa ene nafa en ene mala en juurima seerenɓe wuro ngo en luɓitima ɗenɗe mabɓe mi winoɓe mi haalata sabu so tawi mbeɗa haala mi yiɗa haalde seeɗa nde wonno tagami koye haala kono noon mami eto tan luɓade ɗenɗe mabɓe beele Allah wallami mi wawa haalde seeɗa mo jiɗɗen o haalde ko alhamdulillahi rabbil alamin en jettiri ɗum Allah hande darade e ngoɗo wuro laamorgo pulaagu ngoɗo wuro laamorgo diine ngoɗo wuro jaaborgo duwawu ngoɗo wuro yurmede ngoɗo wuro jokkere endam ngoɗo wuro kaaray siragal ngoɗo wuro limanagal ngoɗo wuro sunniyankagal ngoɗo wuro aadiyankagal en jettiri ɗum Allah jinnaɗo men khalifa men gondo o sababu wuro ngo yo barke makko jurto e men ngam barke ko Allah yiɗirino laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e barke cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu en belti ha weltare waɗi en gada beña ɗum addani hande ko haalanno koye meɗen koko ɗeɓi majjude seeɗa kono ma dañ ko luɓitiɗen seeɗa luɓintoɗen ko jottade ɗo khalifa joɗotono saɗani saɗi ko waade no khalifa wano nane mi haali ɗum mami haalto ɗum ɗo abbade fergo saɗani saɗi ko abbade fergo addora feere nde wallitiri fergo kono abbade fergo fero koyɗe fergo ɗum saɗani fuuta to fuuta ɗo fuutankoɓe to fuutankoɓe ɗo
wonko gappiɗon ɗo wonko garɗon darde ɗo wonko jiɗɗon dañde ɗo te kay mi sikkani mi juumani kay oɗon gandi tigui rigui wonko dañɗon ɗo ɗum ɗon noon ko neɗɗo rentorto wiide wondene mi waɗata haade ceerno tinde tinno wallu ceerno wasa ɗum tinde an calanoɗa ɗum ceerno guila yettaki ceerno salano ɗum ceerno woto ceerno tin hade an a tini tinno kaɓa e ɗum balla ceerno tiɗnade kono so tawi hunde foof koye ceerno wadde ko ndentortoɗa ko ceerno dentanoɗo o so tawi wonko renta rentiɗora ko sibabude won dentateɗo dentatoɗo o ñande Allah ittimo ɗon e rende an tikketenoɗo o ka dendo ko an bonnata ko reneteno ko kalifa mon Allah ko e bon rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe anduɓe e human binneɓe jangoɓe janguinteɓe hay goto timmani timmi tan ko Allah ko heddi ko ko ngakki ko e neɗɗo ko bandi ko en timmitta ɗum noon yo en daro e jokkere enɗam yo en daro e yurmodirde yo en daro e rende diine men ko rende koye men Allah jeeya diine koye ko enen jeeyi diine Allah addu diine beele dañe yettorade ɗum Allah yettude Allah ene yettina Allah yettade yettiɓe Allah kayne ene yettina Allah sa dañani yettade Allah a anda ko ene yettore Allah a anda no Allah yettirte ha jettoɗa Allah wat feere jettoɗa yettoɓe Allah walla jettanaɓe Allah koɓe jettori Allah e nder ndeɗon yettode daña hen yettade Allah kono a yettaki Allah a yettata Allah a darani ko aɗa yettoro Allah a yettani yettiɓe Allah a yettanani Allah yettiɓe Allah mbiya ya takko yettiɓe Allah beele jettoɗa Allah ala seeɗani takkota ko goɗɗiɗo Allah koy ala seeɗani takkoto ko jettiɗo Allah beele omo daña ruttade seeɗani ala haaju e mbaɗowo bone seeɗani jogui haaju koye dewowo Allah seeɗani jogui haaju koye dewnowo Allah seeɗani jogui haaju koye kollowo Allah seeɗani jogui haaju koye gandinowo Allah seeɗani jogui haaju koye kulla Allah dewowo Allah joguiɗo fimde to Allah mo ala ɗe gueɗe seeɗani ala mum haaju on ko jaadiɗo seeɗani sehil seeɗani ambassadeur seeɗani yo Allah wat suturo yo Allah renen renana en diine men woto Allah hollu en koye men yo Allah hollu en hoore mum woto Allah andin en koye men yo Allah andin en hoore mum bandiraɓe sehilaɓe ko en yilliɓe en gona ɓooyoɓe ko en raddoɓe raddeteɓe no fiifode gurdam men juutani ko tallugol ɓoccode e dow toccode ko en yaɓɓoɓe e dow mayri dadɗoytoɓe janggo e nder mayri haarɓe e dow mayri harnoyoɓe guiɗɗe e dow janggo e nder mayri yaajaɓe e dow mayri ɓittoytoɓe janggo e nder mayri jaloɓe e dow mayri woyoyoɓe janggo e nder mayri hontuɓe e dow mayri holoyoɓe janggo e nder mayri mo aduna rokkima wasoyi mo aduna yoɗnima sofoyi mo aduna haalnima deƴƴoyi mo aduna haarnima heyɗoyi mo aduna humanima diwɗoyi aduna ko podoje e padoje moni kala wonko fadi ɗum mo wañe aduna songue mo reeni aduna tongue mo dikki aduna liɓe mo hiisi aduna jiɓe won wiɓe aduna ñiɓaki koko ɓaari ete ɓarorde mum tiiɗani ko en jilliɓe gona ɓoyoɓe won wiɓe aduna ko mere kono aduna wona mere aduna ko feere woni mere ko on jilliɗoyɗe saare on ko kotowo sabu ko garɗo e jeere tagaɗo rewe peewal goppa e yeɓare naɗe moƴƴere jini goppa luwidare woni e ɓurtede addata ko halkare woni e golle bonɗe moftani ɗum suuɗare woto yimɓe deƴƴi noon cikka ko suurare kala parnoɗa taw indema ina jeere jarloɗon jaafoɗon eɗen jiɗno haalde kono waktu hettima en ko tinnoɗen e koye men tinnoɗen e diine men aduna oɗo yarata ɗo heewi ko homtata hande ma taw yimɓe sappo ene jooɗodi hay hen goto ala miijo yewtidde goɗɗo sababude ɗeɗo karalle kese moni kala ene haalda e goɗɗo temedere kilométre wawa yewtidde goɗɗo e sara mum debbo o ne jiiɗa jaleɗe makko foof tawata komo tiimi e WhatsApp o wawa jalande gorko makko
gorko o wawa yewtande debbo o no nanda haala mum sawtu mum ummi fottore kene haala e WhatsApp bandiraɓe sehilaɓe wonɗo jamanu o yarata ko ɗum ɗo woni dajjal en gonani e akhir zaman ala gonɗen koye nihayati zaman en gonani e sakket aduna gonɗen koye gasirɗe aduna yonta sappo e jeenaɓi yo gasi joni natɗen koye yontanoga ɓiijo o yontanoga ɓiijo o ko fewja ko hen en heewi sinno ko sago ko yewtere mawde wonanno kaalen ko wiyete ko nouvel ordre mondial yamirore hesere winderi yankore wadde tijani yanke yo jagge tijani mum ha tiiɗa en jii sukaɓe men yahoɓe leyɗele arabeɓe garta ene mbiya ene gaybina en mbiya ene jenna en mbiya ene bonnita piɓɓe men kono ayde wonno wona gonga ɗoɓe nokkatno ɗo ko ɓulel jawguel ɓeɓde te so ɓeeɓi ɓultota ko yaawi ko horde ayi rokkatnoɓe ɓe nde coronavirus ari ɓe natti dañjinoɓe neldiri kalis probléme goɗɗo ari crise économique mondial ari ɓe natti neldude on mbayri nande haalaji mabɓe ɓe jenna tijaniyankoɓe ɓe gay galapi ɓe gay ngala pimu eyyi ay rawandu so wofima woto woftadu kono daara hayre walla sawru kaɗandu rewde e maɗa ndu wofma ɗum firti ko soɓe darima eɓe kaala yo en jaabo seernaɓe wonɓe ɗo kaale Allah hutori ko haala woto deƴƴe so on deƴƴi haaloɓe nawat ko mon woto deƴƴe kaale mbaajo ɗe tittine yimɓeɓe cuusneɓe gandineɓe ɗiɗi sirru haala mbimi ko anduɓe Allah ɓe kaalata ko ene naata e noppi yimɓeɓe yo ɓuuri hewde koɓe kaalata eɓe nantinane saabu haala waɗi ko annore nde so saggi e nantinowo haala makko ala annore nannateɓe ɓe nanata eyyi kaale woto nantinane ɗe ko Allah totti on ko beddoɗe ɗum e nder noppi yimɓeɓe so naati yimɓeɓe haɓari gandi ndi jooɗoyo e ɓerɗe ɗe kono son mbaɗi ɗon kaccor baɗon e guelo ngal ara ene nantinane ceerno ha ɓoye seeɗa waɗa biɗita aɗa guelo ngal on est ce que salline jaba salline bawɗi o kam aɗa natti heɗade Allah kalte ɗon oɗon jarlo oɗon jaafa oɗon ɗacca hakke fuɗɗima hirde kalifa mon Allah koye mon kalifa mon Allah diine mon kalifa mon Allah enɗam mon kalifa mon Allah koddigal mon mawɓe ɓe de mbaɗi ko mbaɗanno mawɓe ɓe de dokki on ko weeɓani ngoɗo wuuro hande neɗɗo weele tan yaadi juma kono kala ɗo daariɗa e maggo ko juma billahi alladi la ilaha illa huwa mi haaldani ɗum mbeɗa daari e Madina Gounass de saabu Allah ɓuuri towde Madina Gounass te mbeɗa andi koye makko battintomi kaaldumi ɗum ko moƴƴere nde Allah waɗi nde ɗo fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis neema mo Allah waɗani en beltoroɗen neema o ndenen neema o mo anda kanŋe noon so rokkama ɗum waɗata ko nanggal sigo eyyi ko kanŋe joguiɗen jaggene kanŋe he ndenen kanŋe o moƴƴinen kanŋe o hasa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala Allah seen gandino waɗen ɗum ñalawma o fof kono noon seeɗaɗa ko kake woodi en beltima no fewi jarama ɗum fof beltima belta e mama ɗum woni mama jarama yo Allah yo moƴƴere eyyi joni noon heddi ko dokken golle eyyi alaji men ceerno Amadou Ammar ceerno joni ko kanko fadade mo no mbiyenen nane ni tan eɗen gandi teddugal on Qur'ana ceerno men waɗi ɗum koye juuɗe makko kanko jogui fof jongoɓe e janguitede fof o janguirante fof ko juuɗe makko eyyi Allah addino joni o kanko fadano golle alluwal ngal inchallahu taala joni almudo o refto eyyi so ɓe jawi ceerno haalana en woda koye haalana en ko nattata en so ɗum yawti ceerno gastuɗo almudo o kankone kadi eyyi ceerno jangguinowo ono woda ko haali hen walla temowo makko almudo jangguinanowo gondigal maɓɓe eyyi so ɗum yawti ko fotata hen ko fotata hen
kugunatan min day ko an won ciarmo doni non bismillah kum bacci joni e wona ka batto juuda min mi jebi watti juuma bismillah bismillah ya jodol apa dosa bayar dan film banyak bab ada sen nada insyaallah ceerno wi yo battu hakkille gaayi e golle heene fuɗɗima billahi minash shaytanir rajim afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir لا إله إلا الله فلله الحمد والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارئة وما أدراك ما القارئة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوث فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار الحامية لا إله إلا الله فلله الحمد والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم لا إله إلا الله ولله الحمد والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر لا إله إلا الله فلله الحمد والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في أمد ممددة لا إله إلا الله فلله الحمد والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول لا إله إلا الله فلله الحمد والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف
لا إله إلا الله ولله الحمد والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين وذلك الذي يضع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. لا إله إلا الله ولله الحمد والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. لا إله إلا الله ولله الحمد والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. لا إله إلا الله ولله الحمد والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. لا إله إلا الله ولله الحمد والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. لا إله إلا الله ولله الحمد والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله ولله الحمد والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله ولله الحمد والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله ولله الحمد والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله ولله الحمد والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. aman caggal jumbo
Ndiyan amin. Kapu wala duwe. Amin. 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 Amin.
makko kanko e ko jogori ɓesnude fof yo Allah nafir ɗum juuɗe fof o wi seeɓe jangguinde ɓeene yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah nafirɓe barke alqur'ana o yo Allah ɓeydirɓe barke alqur'ana o yo Allah reenirɓe barke alqur'ana o ceerno wi alhamdulillahi rabbil alamina o wi dendagal jangguinoɓe alqur'ana to goni e aduna he yo Allah rokkuɗumen mune o wi nde wonno ɗon ɗo alqur'ana nge jangge diine ina heddi o wi ɗon ɗo diine yo Allah heddi jangguinoɓe alqur'ana o hedda janginteɓe o hedda kadi janginanteɓe o rokka wune o newna bijayi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam o wi en beltanima ceerno o no feewi hono galngal ba ceerno Alassane Diallo en beltanimama no feewi en duwanimama mo o wi ko ɗum tan mbawanɗen mo walla ko ɗum ɓuuri mawnude e ko mbawanɗen mo o wi ko keɓɗen e makko ɗo ko o wi sinno ko coggu wonno o wi coggu muɗum wala kono noon o wi hakke Allah en weltade o wi kono noon weltade en e duwade en e hollude Allah yo Allah yommo ɗum ina wawi wonde coggu muɗum Allah ina jogui jogdi yo Allah yommo moƴƴere bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam kanko e seeremɓe mennoɓe jangguinde almudo o fof e seeremɓe jangguinoɓe ɓe fof kanko almudo o ne ko dañi ko yo Allah rokkumo fandide ɗum e moftirde ɗum no foti moftirede e naftorade ɗum no foti naftorede o wi alqur'ana kam o wi nde wonno ko heɓotode wona deƴƴere heɓori ndeke wona deƴƴere moftirte no heɓori ni ko noon tan moftirte a janngu haa keɓɗa caggal nde keɓɗa nde gonata tan koye jokkude janngude a dartinta ɗum kañum ñande fof a waɗat heen a tursitto a naamdat alhamdulillahi rabbil alamina o wi ko ina faaji tan kono en beltima no feewi o wi hay sinno koɓe kismatoɓe eɗen mbiyaɓe kadi bisimilla ɓe gari koye nokkuji maɓɓe wiiretenɓe bisimilla tan tawdi ko enen gonaniɓe ga kamɓe gonani en toon soɓe gari e dow ɗum eɗen mbawi wiideɓe hen bisimilla kono ɓe gari koye koye maɓɓe ɓe gari koye nokkuji maɓɓe bisimilla maɓɓe en beltima no moƴƴi o wi haala musidɗo men alaji gueɗogal ba o eka gasnidi haala fof o wi so tawi neɗɗo nanika waddi e makka haqqille ma toppito diine mum ma reen ndimagu mum nde wonno ko ɗum yadata a wawata toppitade diine ma so wona taw aɗa felliti rende ndimagu ma o wi haala makko ka ina mawni no feewi
eka addidi ko wattude heen haqqille tan e toppitaade kono noon ko haala mawka no feewi o wi nde waɗi o wi kanko ceerno kam nde o deƴƴine kanko mo wino tan ko yo dokku alhamdulillahi rabbil alamina o wi yo Allah rokku en nande e jabde e naftorade e hollirde o wi so huunde fewnama ha feewi yonnama ha yooɗi o wi fewnunoɓe ɓe e yonnunoɓe ɓe jeeyi gatti ɗum e jungo ma so tawi aɗa hebbori ndimagu ma a tawat aɗa jogii haaju mawɗo tawata ko ina woni goƴama annene fodde ko kettiɗa ko annene beela annene aɗa reena tawde a wawani wadde a wawani fewnude fofof waɗama fewnama moƴƴinama ha moƴƴi sa ronki ɗum rende tawat ko gacce mawɗe o wi ɗum noon ko haala huftidinka enen fofof goto emen fof en nani e nder haala he haala ka ina heewi kanka fof ko ka nafoore kala ko mbiɗa ya tongu ha wona ɗum noon kam waɗa naftoro ɗum goɗɗum kadi ara mbiya ya tongu ɗum ɗum ko tonguroɗa ko ɓoccinoma kisa kono o haali hen e nder haala makko kala ko nden tosoɗen ceerno tinde kala ko nden tosoɗen ceerno tinde mana kala ko en mbiɗa ceerno tinana en woto en mbaɓɓu yo en nden to ɗum hay so wonani o haaliri haala makko ko kam ina tindini ɗum ɗo kala ko eɗen ndentoro ceerno yo en ndento wadde ɗum kala ka a yiɗa tinanede ya rento wadde ɗum hay so tinama deƴƴama a sikki tinaka ma taw ko a nantinaka tan kono tinama o wi haala makko weɓani refude janogal ngal ba o wi kono noon aka heewi manaji ala ko hetti hen yo Allah wallu en hen nande ɗum e wadde ɗum e nder muɗum mbaɗa ɗum to nder ma pellita an kam kala no mbaɗa ɗum ɗo kam ko fewna ha gasi moƴƴina ha moƴƴi an kam a waɗata ko ina bonna ɗum walla ko ina aybina ɗum hay sa ɓocciti mbaɗɗa ɗum kam taw ko a ɓoccitora mbaɗɗa kala ko mbaɗirɗa ɓoccitorede ene heɓa ene heƴa hen heɓitorede yo Allah wallu en hen bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim gati o yo yiɗi haalde tan ko hakkude makko e almudo o bisimillah calmini bandiraɓe fof o wi ɓe calmini bandiraɓe ɓe fofof ɓe ñaaguima ɓe yaafuya no feewi no feewi arde ɗo kam min ƴetta ɗo sawtuji amen ɓe ƴetta ɗo sawtuji mabɓe eɓe ñaagui hen yaafuya no feewi so wona no yamirore wallahi ɓe kalata o wi ɓe kalatano so wona no yamirore sawtuji mabɓe nanatake ɓayde almudo o ko enen coccodiri e makko enen gandi alhaali makko enen gandi no gurduɗen e makko ko enen mbawi haalde ko ganduɗen e makko bindi ɗi o jangi ɗi kam en kettima kono to banggue golle gollanade ceerno mum ala mofoti
ko mbar way settade ɗum mo wawi settade ɗum gandal ɗaɓɓe jange waawe ko Allah yeɗata ɗum ko Allah yeɗata kono gollade gollono ceerno ko almudo waɗa ɗum ko almudo waɗata ɗum ko hakkude ceerno e almudo min mbawi settade ko tinniɗo ko tinniɗo so weñinoma ɗum ɗon tan min ndewata kono kam tinnade remande galle ceerno omo waɗa hayde o ummi e jungo makko timmini ceerno yamiri yo fa hoore fonde bahi makko leɗɗo tenere hoore fonde o addana min mboolo ñalɗi ngara o ƴetta jalo makko o ara o remana min ceerno makko guesa makko kam min mbawi settade ɗum makko min woni duuɓi jonɗi seeɗa emin gondi hakkude amen e makko so Allah mo tinni tinnare mawde tawi noon duwaw ceernaji ene nafa almudo emin duwanimo yo Allah ɓumno ɓerde makko no ɓumnori ɓerɗe amen yo Allah ɓumno noon ɓerde makko barke Allah sabu barke Allah ene laaɗo noon sallllahu alayhi wa sallam min ñaaguima yaafuya no feewi o wiyeɓe ñaagui yaafuya no feewi ɓamti sawtuji amen koɓe ɓamti sawtuji maɓɓe wonano komin poti haalde ɗo ko o wi so wonano komin poti haalde ɗo ko min kalitano ni kadi jinnaɗo makko debbo o wallimo no janggiri zamanuji ɗi no mbayni wona waktuji so ballal arani almudo jangata almuɓe joni kam Allah no nemni ɓe no jangirano hanki ni so wonino hande en dañata jangoɓe tampereji gonnoɗi hanki ɗi so ɗum wonno hande ɓe jangata ɓe tawno koɓe kawri ko ko nema yo Allah ɓeydu noon tan wayata so waynoto moƴƴata jinnaɗo makko wallimo neldamo neldora ceerno makko ɗum weeɓani yo Allah yoɓ moƴƴere barke Allah ene laaɗo sallallahu alayhi wa sallam kala komin ponno haalde komin ponno duwade ceernajo duwi yo Allah jaabo assalamu aleykum wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Jangan doa Fatihah salatul Fatih. yaltingal jafuɗa nda ƴettu no gollon ceerno ƴeewa no gollon وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hukum naftarade ɗum Allah hukum naftarade ɗum e naftirde ɗum kala kadi ko usti hen yo Allah waɗi hen barke yo Allah timmitinde waɗa hen barke wonno alqur'an o wi nde wonno alqur'ana wawotako wowete tan hawnide Allah o wi ko hawnide Allah ko dokkal Allah ko dañɗa hen fof nangu hen hakkida hewde fasude ndewra ɗum Allah en nani ko jangi ko en weltima hen no feewi yo Allah waɗen barke enen heddiɓe ɓene ɓe duwa dañde ɓe dartoɓe ɓe yo Allah newnan ɓe yo Allah newnan ɓe yo Allah newnan ɓe
feewi o wi timmoɗen no feewi no feewi ɗo ko yettirte Allah ɗum ɗo ko yettirte Allah dañde en ɓaaroɓe alqur'ana dañde en ɓaaroɓe alqur'ana ɗum de woni ko wuro ngo sincira ɗum de woni ko wuro ngo sincira deftere Allah sunna nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum dey reeni diine o o wi so tawi deftere nde ina jange ko e jam tan gonɗen ende jange ende waawe ko e jam tan gonɗen yo Allah newnan en noon bollirde jamiroje mayre e accude kadi mayre o wi sukaɓe ɓe ɓeydo tinnade no feewi ɓeydo hirodirde hono ɗiɗo ñalawmaji ɓeydo hirodirde e ɓeydo hirodirde ɗiɗo ñalawmaji e hono ɗiɗo ñalawmaji ɗiɗo ñalawmaji de ɗi mbiyete ayyamur rabbi ko ɗi mbiyete ayyamur rabbi ɗiɗo ngoni fadakkirhum bi ayyamillah fadakkirhum bi ayyamillah ñalawmaji nemaji Allah nemaji Allah neminno jeyaɓe muɗum ɗiɗo ñalawmaji ko hen jeeya ko ɗiɗo ñalawmaji ko hen jeeya en jetti Allah no feewi en jetti Allah no feewi jettani Allah seeremɓe ɓe en jettani Allah seeremɓe ɓe ceerno en duwi ko yo Allah jaaba ɗum ceerno en ko duwani en ko yo Allah jaabano en ɗum fof arɓe fof beltanama o wi fof kala garɗo ɗo debbo hen e gorko suka e mawɗo to wawi immorade fof weltanama ha tengti e ceerno o e yaadiɓe makko nde wonno ene faaɗi sinno ene yanno kam kamɓe arɓe ɓe ceernajo o e dendagal yaadiɓe makko fof délégation o fof haale ande kono noon nde wonno kono wayni tan wayi ko fof kadi timmi hen. Assalamu aleykum wa rahmatullah.